weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndulumaji demɓe ndulumaji funeɓe dumga wuro alpha ɓokki sabbundu ko waktu yoni ha to radio Kidira kame heɗɗi yankoɓe mum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men mawɗo leydi Sénégal ƴettunoɗo laana mum ndiwowa yaɓani toon to leydi Russie yettima dañi joɗodade e nando muɗum mawɗo leydi Russie gam kaldigal yettinde konnguɗi ɓen lamɓe Afrique naɓe to leydi Mauritanie laamu leydi Mali tottiri leydi Mauritanie kene wona 50 kilo kanŋe ɗum ko doñeɓe leydi Mali ko tettuno yogay Mauritanie naɓe taw ko dugnuno ɗum taw koye dow mbaadi ndi rewano lawola to leydi Mali kene foto wonde croix rouge uji ɗiɗi mbasi pittali mumen ɗum noon koye jango wango lawola yelimana kayi ñalawma hecciyanke o hen goto e dognoɓe oɗon oto ko ɓiɗɗo malinajo to leydi Guinée Conakry caggal hecciyanke nde hollita ko wiya carburant ɓeydima dañino sukaɓe jippiɓe to legal Abdullaahi suka gorko neddeteɗo ceerno Mamadou élève wasi hen fittandu muɗum kabaruuji men manawen ha to Burkina Faso Nigéria Tchad kame Cameroun ma en jaaha to Tunisie kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe hotodirte joni jañoɗena maître Adama Balde ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Balde ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol maître Adama Balde ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo serantagal mum ha timmi maître Adama Balde ne safra rafiji kewɗi ne jiida cirol ko wayno kista fibrom rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala maître Adama Balde ene yawrane ɓen wonduɓe faiblesse sexuelle et éjaculation précoce maître Adama Balde ene yawrane ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji mumen kippi e rewɓe sattoraɓe dewle yanoɓe borogal eɓe hakkillaji men bahliti kala maître Adama Balde ko docteur hakkillaji o safrate ɗo hakkille mum ha sella ko adi komo ñawno ɓandu muɗum maître Adama Balde ene yawren ɓeɗon koɓe hebde kayitaji ɗanniɓe ne ɓiili ladde donki dañje hebde kayitaji walla ɗon koɓe famodirde patron-ŋeɓe mumen ɗon koɓe famodirde worɓe mumen walla ɗon koɓe famodirde suddiɓe mumen maître Adama Balde caggal waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni arti to Dakar to legal golf numéro ji makko téléphone ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 maître Adama Balde ne tawe hello YouTube sa waɗi maître Adama Balde jenganen fuladu ma yi toon golle paydude no feewi ɗe waɗata maître Adama Balde kollaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko musidɓe tedduɓe funnangue hilnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teya ko ha ko moƴƴi iwruken to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito en hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo foccade koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru AVC cardiaque mo nangata taare kono ne kadi caɗele gorago sa jokkodire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa joni joni gorel teya ko ha ko moƴƴo iwru ko tokkoredinoro ala rewam ala effet way kono ha ko wargani a wulnan ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa
sa yiɗi hebde ko laaɓi ko fati gorel tayya jahata koto site maɓɓe internet mbaɗa www.goreltiya.com ma yi toon kala kene safruma walla kala ñawwa mo joguiɗa jaɓodira e gorel tayya. sa yiɗi jokkodirde tongoje gorel tayya so tawi koto Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau waɗɗani leydi Gambie jokkodirta ko biyeteɗo Amadou Kébé mbatta ko 77 560 54 30 so tawi noon koto Touba gonɗa Moustapha Mbacké 77 631 71 68 so tawi noon koto Kidira waɗɗani leydi Mali nder galle ceerno Habous Diallo mbatta ko 77 554 75 54 so tawi koto leydi Gabon Libreville Gabon ɗo gonɗa e nder leydi ndi kala sa jokkodire biyeteɗo Pape Kane ma heɓen ko laaɓi mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta Business +1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda sa jokkodire nden tongode sa yiɗi hebde hen ko laaɓi ma heɓen ko ɓuuri labde kala nokku ɗo gonɗa ɓe mbenma tongode ɗo gonɗa ɗo jokkodira e gorel tayya ko ɓuuri yawde mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel tayya e jeese meɗen. kala rafi mo Allah addi ene jogii kere safra ɗum kala rafi mo neɗɗo wondi ene jogii cafrowo ɗum ceerno jibisi ko safriyanke ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadinɗo ɓalawal e danwal kala ceerno jibisi ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno jibisi ne safra kista fibram dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibisi ene safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe yawɓe yitade koye mumen ceerno jibisi ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde rafiji jeenayyi jaltayma ha laaɓa omo jogui fannu sa ƴetti ɗum fodde sappo ine rafin yaltayma ha laaɓa fannu keso mo witti joni waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde temedere rafi comiɗe ɓandu ma ne yalta ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe neɗɗo to wawi foof rafi mum to banggue goragu to yarata so wannima hen payanɗe ɗiɗi walla payanɗe tati ma yiito hoorema hano hannirta ni ceerno jibisi ko laabɗo reedu malaɗo woni bawɗo listihara so wannima listihar cikkata ko nder ɓerde ma woni ko inde ma inde nene ma dokkata o haala ko wonema ha mbiya yoni ceerno jibisi so yannama ka miskinallo safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seedineji mbaklidi hoore mum ha haɓɓa walla janowo barogal ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi to jum to base makko tawateɗo to jum kala jiɗɗo hebdemo to banggue leydi Sénégal numéro makko ko 78 163 24 82 so tawi ko yiɗɓe hebdemo to banggue WhatsApp numéro makko ko 00 222 47 22 80 84 base makko tawateɗo toon nakcoto leegal nettiri kadi miñi ko Alassane Sine tawe ɗon numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sine wiya dendagal kiline mum jiɗɗo waɗnede jiɗɗi to wawi wonde foof leɗɗe mum yetta ɗum hano hannirta ni waɗanteɓe listihar noon wonɓe Amérique wonɓe Europe ko ujunnaji ɗiɗi CFA ko ujunnaji ɗiɗi CFA so tawi noon ko wonɓe zone franc ko wayno Sénégal Mali en jomum ko 400 mbuuɗu so tawi ko gonɗo Mauritanie ko ujunere mbuuɗu walla mbaɗa carte de crédit
ceerno jibisi ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde tati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ɗen mbiyat tan yewtere suudu meɗen to wol fajiri ko ɓiɓɓe fulɓe kala ndendi nden yewtere kala yiɗɓe yaltinde fina tawa mumen kala yiɗɓe yaltinde ganni mumen kamene wondi e développement wuro mumen kala so tawi on jokkodiri e musidɗo mon Sar Abdullaahi Saar ma dañ yewtidde e mon beele yewtere nde wawa yillade guure mon oɗon jogui leydi mon jeeri e waalo mon oɗon jogui gaynaka e gaynanteri mon kala nde tawno ngoɗo hen ngaalu mbasen ubbude nema jowi men mo rokki en kolliri en wasata jomen ngaaluji ma notto en beele enen kala mbawen gollade nde tawno fulɓe mbi nangue yornata ko hollaka kabaruuji men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten ko fate banggue nden ka e kisal e nder leydi Sénégal ɗum ko caggal nde guyka e wargoji keewi e nder leydi ndi jeeyi sababu gendarmerie national mo leydi ndi yaltini tongode hesere nden tongode noon kala neɗɗo wawi wonde so yiiɗi gollodirde e mabɓe sa yi ka famani neɗɗo ma a famani walla ni neɗɗo gujjo walla neɗɗo jenowo e yimɓe kala gujjowo dabeje baɗow ko fewani kala so tawi tan a noddi e ndeɗo hen tongode ko kamɓe nototoma e nder leydi ndi kala mbatta tan ko goho ɗiɗi tati woni 1 2 3 ɗum tan mbatta 123 sa waɗi ɗum tan a heɓat ɓe ko ɓuuri yawde ɗum noon eɗen gandi laamu ngu yiiɗi tigui ko ɓen finoɓe e nder nokkuji men nde mbawata gollodirde e mabɓe nde tawno wuyɓe ɓe taƴoɓe ɓe waroɓe ɓe cuuɗoto koye nder men ko enen kadi cuuɗataɓe duttoɗen kadi gonen e wayde eɗen gullito nden ka ala ɗum noon kala neɗɗo baaɗo noon so fewani nodden ɗen tongode peññinen jomum caggal nde ɓe joguino tongode 1jeetati e ndiga e ndiga 1jeetati ndiga e ndiga nogas e nogas ɗum wonno tongode ɓurde sattude seeɗa joni ɓe jaltini ko tongode goho ɗiɗi tati tan e téléphone ma so soni ko kamɓe nototoma ƴetta tama pamminaɓe ko jiiɗa ko ɗo gonɗa ɗo ɗacca noddirgal ma téléphone beele kamɓene soɓe gaari ha ɗon ɓe mbawa tigui noddudema wawde jokkodirde ma kanko on maître Sidiki Kaba woni jagorɗo kono o udditi kene fota wonde brigade uji 5 ɗum foof noon e nder leydi ndi ko keesi gam yidde ɓattitade ɓiɓɓe leydi ndi ha ndenka e kisala ɓuura ɓeydade laatade e nder leydi ndi haɓade waylo waylo taaridi jeeyi sababu jagorɗe ɗiɗi jagorɗo taaridi kame jagorɗo kotki e boowe leydi ndi kala ɓe jilloyima toon to gore noon eɗen gandi ko rulde tawetede e nder Dakar e hoore mum nde rulde noon ardi ɗum ko biyeteɗo Augustin Senghor kam woni maire jaɓɓimamaɓe toon woni thème woni yewtere ñalawma toɓɓere nde ɓe cuuɓi ko haɓade waylo waylo taaridi e findinde yimɓeɓe e hirjinde yimɓe nde ndentoto kala kene bonna taaridi nde tawno hokkere e yooro ene boni e leydi ne bone e neɗɗo ɗum noon goto e men kala nde timminta darde mum gam haɓade kala kene bonna taaridi ndi ko ɗum woni toɓɓere ñalawma ɓe gummini gam ndeɗo hitande kala ko hitande leydi haɓade kala kene wiya yooro e kala ke ene bonna taaridi kala mawɗo leydi Sénégal Macky Sall jilluma ko gila hanki to Moscou lamorgo leydi Russie hakkude makko e Vladimir Poutine ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaaƴe no fewi caggal nde ɓe kuccodiri subaka aljuma hannde o ɓe dañi yewtidde kanko mawɗo leydi Sénégal Macky Sall ene ɗoftimo Moussa Fakki Mohammada taw kadi ko carnajo mo ganduɗa kam woni toɗɗaɗo e gardegol Union africaine ko fate banggue seteji mum kala ko wona ɗum ko noon caggal yewtere mabɓe min gaddi ko konngol kene wona 54 leydi Afrique kala ngam ndeɗo hen haare wonde hakkude leydi Russie kame Ukraine jeeyi caɗele ha ganduɗa jeeyi sababu
ha ganduɗa caɗele mawɗe guura teskama e nder leyɗele amen Afrique ɗum noon amin beltanima e kala saaha ko gonanɗa Afrique ko nangganɗa Afrique kono noon ndeɗo henna haare nde yonnani gonangal teni kadi nde yonnani gonangal amen hayso tawi wonino to banggue fedde gotago windere leyɗele kewɗe Afrique jaɓano ni wonande sudde juuɗe ngam fawde ko teddi e ma ngam hormadema Afrique ko noon oɗo saaha ndeɗo haare so tawi nde dartaki andaka Afrique ɗo fayi wonande mawɗo leydi Sénégal dañi toɓɓe kewɗe ɗe yewtidi e makko kanko hoorejo leydi Sénégal mawo ƴettu laana makko ndiwowa ñalawma janggowo tawe toon to Ghana lamorgo leydi toon to Accra lamorgo leydi Ghana ngam tawtorede jonde CEDEAO taw ganduɗa ɓe jewta toon ko fate banggue caɗele leydi Mali kame Guinée e Burkina Faso ne ɗamina ñalawma janggo leydi Mali ene gasama hoyfinane so tawi kay ala goɗɗum ko jolti hena ha joni koye Sénégal keddoɗen gartaten koye jillu Cheikh Mahi Ibrahima Niass ɓi Cheikh al Mawla Ibrahima Niass mo ganduɗa bannoɗo jillu mum toon to leydi Soudan ha rendini toon kene fotto wonde 50 leñol wurnoɓe haare jamma e ñalawma kamɓe kala ɓe joƴƴini fetilaji e jasiji e laaɓe kala gam sababune makko kanko ceernajo o Sénégal najo gam hewdeɓe toon almuɓe o wajimamaɓe nde jaam artata toon to hartuma e ko taari ɗum kala ko wona ɗum ko noon kanko Cheikh Mahi Ibrahima Niass ko hanki wo tijjano to bowal laaɗe diwoje ngal Paul Sédar Senghor Sénégal Dakar ngam lanama ko ndiwa wadde escale to Niamey lamorgo leydi Niger teskama noon wonande iwde moɗon arde moye Sénégal wawata amnade nde tawno leydi Mali koko taƴodira yewre wonde hakkude mum e CEDEAO deke laana wawa diwde Niger rewa e nder bowal leydi Mali walla ni e nder weyoji leydi Mali so tawi kadi ga ƴetti ligne goɗɗo o on ligne noon ne nirɓini no fewi on ligne wona moƴƴo no fewi jeeyi sababu waldemo ɗon ɗo leydi Niger ene gasa ñalawma hannde o julɓe nonne kadi umma islamique kala ha tenti noon ɓen ñasiyankoɓe ma jaltu toon to bowal laaɗi diwoje ngal jaɓɓade oɗo henna khalifa mo Madina Baya ha joni to Sénégal keddoɗen gartaten koye sifande nandiral BEI ko fate banggue boña Union européenne caggal nde ɓe jaltini kene wona 75 millions ko préje euro so tawi wattama e CFA ma wonoy 49 milliards ko préje France CFA ngam darnude usine mawɗo no fewi on usine noon ko usine Institut Pasteur to Diamniadio ganduɗa mo ene fewna taw fewnata ko dosuji ɗi vaccin kala ñawbuji cornique mo waw fewnude kene wona 3 millions dos kala hittande ngam haɓade yoga e ñabbuji teskaɗi jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal caggal nde lomtina itta Abdullaahi Saar ko ñalawma hanki o ɓe dokkodiri ɗereji hakkude makkoye mari kermes gom Ndiaye fuɗɗima golle mum hanki kikiɗe o holliti to toɗɗa ɗo ko nokku mo andi no fewi saabu duuɓi 30 ko woni oɗon nokku mawo daro hen darde tinde no fewi ngam wadde hen sembe makko e peeje makko kala ha gueɗe kala ɓuura yuɓɓude tene kadi ɓuura rewde lawol on ngayli koye ɓalal ngam wujjoyde jawdi nde o naati o hirsi jawdi ndi o hutti ɗum deke joom galle o tini dille ɗen nde yalti kañum e sukkaɓe mum o yiɗi noon dogde accuɗon tew mo hirsi o hutti ha gasi ɗon noon hawre ɓi oɗon joom galle nanguimo o wattidi ko ngadde on e ŋaccude on e wadde on laaɓe nde o diwi tawɓe wondunoɓe dogui heɓɓimo ko sukkaɓe leegal guinaw rayi ɓe piimo ha watti larde to gotel ɓe ɗaccimo tan ko mayde nde police arat taw o yalti aduna oɗo saaha Sénégal naɓe hewɓe pelliti ñawdirande koye mumen kala ko waɗi e ɗeɗon gueɗe torko fiske kottana musto kulɓiniɗo woni ko waɗi toon ɗum ko caggal sukkaɓe ɗiɗo worɓe jiiduɓe yummay baaba jarowo duuɓi 17 duuɓi 24 nde jiiti tan bandiraguel mumen dewel jarowel e duuɓi 16 ne mbaɗa hen yahata yimɓe moni kala ko yontande mum caggal nde ɓe kulɓini ngel ɗon cukalel ngel yiɗino hay wartade ha wattini simmade kanko ngel cukalel dewel kanko e yaadimma ko kala ngam o yejjita ko watte ko o haalnino bammakko wi o sukko caggal nde o feññini kan haala tawa tigui ko baɗaɗo viol laabi keedi taw waɗimo ɗum ko mawnira kon makko ɓe noon hande o ɓenninama to parquet ne paadi ñawore mumen keddoɗen koto Sénégal ha joni jeeyeten ko ton to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo meɗen
Amadou Ishaga Kebe, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdullaahi Saar asalminama juurama. Weltaare TV kabaruuji garanen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi opérateur économie en affaire kaju o wonko de ɓe kaali e gardugol Boubacara Konta. Holko ɓe mbi? ɓe mbide kamɓe prix o ko usta ko ɓe nawanno ko e camion ngaji ittuɗo fewde Dakar, kono laamu ngu wi ko camion ngaji hikka ngala, yoɓe ndewru e nder port o, ɓe joɓa port o, ɓe dewna bateau o, ɓe joɓa wawa yettade Dakar. ɗum noon woni luural hakkude mabɓe kosoma. ene wayno Aliou Sito Diatta bateau biyeteɗo noon koko paani fodde hitande, joni heddiɗo ko Agen e Jambon. ɗiɗo noon ɓe mbi ina seeri kadi wawa nawde kaju mabɓe o. luural nana hakkude mabɓe kamɓe opérateur économique en e laamu ngu. ɗum noon ina wayno ko ɗeɗo dille ɓuuri wawde dillude ɗo hannde e nder Ziguinchor. eɗen gandi culture seerereɓe eɓe jogori kamɓene wadde holɗum moɓodiral mabɓe e anniversaire mabɓe e mawnide seerereɓe. ɗum noon no wayno 72 heures mabɓe ɓe mbi kamɓe dey ko wiyete ko jamma ngon. ɗum noon ina fuɗɗo ñalawma aset garoɗo janggo e ñalawma alete ñalawma altinde fuɗɗa gasde. eɓe noddi noon denɗiraɓe mabɓe joolaɓe, eɓe noddi noon denɗiraɓe mabɓe haal pulaar en. ɗum woni koɓe jogori wadde ɗum e 72 heures mabɓe kamɓe ɓeɗo seerereɓe wonɓe ɗo e nder Ziguinchor e diwan Ziguinchor. Oumar Sadio ko kanko ardi coalition PDS, kono noon kanko de o wondi koye Karim Meïssa Wade e coalition makko. o wi ko ardi fof yo Karim Meïssa Wade yo woppe ara wona e wadde candidat muɗum. ɗum tan ɓe ñaagui, ɗum tan kadi ɓe jamiri, goɗɗum ala koɓe mbi, hay hunde ala koɓe mbi. eɗen gandi dispensaire Kandialang ina waɗi probléme. holi ɗeɗo probléme dispensaire nde ɓe golliti ko ina famɗi. marti dikki o ne famɗi waɗi ko leecce tati. ɗum noon huufima won gure tati ko wayno Mandina Ceerno e Mandina Mankagne e Torben. ɗeɗo gure tati fof ina gara ina wayno so debbo ummima toon ina woni reedu ina heewi jibinde e laawol, he jibina hen sahaji e Jakarta, ɓeɗo jibina e taf ɓeɗo jibina e sartaji, ɓe jibina e koyɗe. ɗum noon ɓe gullitima yoɓe mbaw wallede nokku o ina faaɗi, ɓe ɓeydene leecce, ɓe dokke kadi ambulance wawde addoyde nokku e ñawɓe ɓe to mbawi wonde e nokkuji, kadi mahateje ɗe peewani, hay hunde fewani. chef de village en ina wayno Seyni Gassamma Artemis international, o wi kamɓe chef de village en ɓe goto mabɓe foof ene foti ummade wona jangguinede ha ɓe mbawa waɗande ɓeɗo élève aji ɓe ngala kayitaji janggoɓe e nder élève école aji. goto fof wawa dañde kayit mum ko ɓuuri yawde e yaccade. ɗum noon Weltaare TV musidɗo moon Ahmadou Ishaga Kebe gorko mo Mbotto, jokkodirde e radio Ziga FM e Weltaare TV sukaɓe Afrique, yo Allah hokken walde jaam. Amadou Ishaga Kebe, allahumma amina ya rabbi. sen giwi to Ziguinchor Sénégal, paɗen koto leydi Mauritanie conférence juɓɓudi ko fate banggue gollodiral hakkude joomen ngaaluji ɓe leydi Mauritanie kame Espagne caggal yilladeɓe e nder leydi Espagne. nden yewtere noon fawiti koye jeeygu kamɓe ko fate banggue ɓamtare ha tenti kadi ko fate banggue transport ya ngara gollodiral hakkude ɗen leyɗele kala ko fate banggue teskede wonande entreprise aji leydi Espagne ene ɓeydo e kala saaha e nder leydi Mauritanie. to leydi Mauritanie keɗɗona joni autorité mo leydi Mali ɓe kolliti ɓe tottiri laamu leydi Mauritanie kene tolno
e capanɗe joyi e kilo kanŋe ɗum noon ko duwañeɓe leydi Mali tettuno ɗum Mauritanie naɓe ittunoɓe ɗum e nder leydi Mauritanie gam taccinde ɗum e nder leydi Mali taw kadi koye mbadidi rewani lawola ɗum woni koɓe tettuno Mauritanie noon caggal kan haala nde yaltuno loskino hen ha tawa on kanŋe ko laatine woodi ko heddi ko fano iwno ko toon to leydi Côte d'Ivoire kadi jogorno faade koto leydi Mauritanie kene wona capanɗe 37 kilo on woni giwnoɗo Mauritanie ko heddino ko iwi ko toon to leydi Côte d'Ivoire ha joni koto Mauritanie keddoɗen joguiɗo konngol gouvernement laamu ngu o holliti holliti kanko on joguiɗo konngol gouvernement laamu leydi Mauritanie o holliti ñande jonde ko fate banggue batu jagorɗe hecci hanki o laamu leydi Mauritanie arti e yurnitade e miccade peeje mawɗe batteɗe ha leydi Mauritanie watta remde ko wiyete beele gam yaltinde leydi ndi e caɗele ko fate banggue céréale nde tawnoɓe jangguiɓe tawi leydi tawitendi e nder diwana état mo tarza ene wawi remede hen gouvernement mo Mauritanie holliti toɓɓe tati ɗeɓe nandiri kene tolno go piccal 2 milliards ko préje uguiya ɗum noon ko yidde wadde ɗum e ndema to watte koye wilaya mo tarza ko fate banggue fruit kame lugguimaji ha tenti kadi yurnitade ndema ngarɗuka ko fate banggue beele woni céréale e ko nandi hen kono ni kadi wadde toon guesse taw ko fourrage ko fate banggue jawdi ko ñamata e wadde toon gueɗe mantiniɗe tidde diƴƴe podde diƴƴe taw ko diƴƴe labtuɗe ha moni kala wawa yitade hoore muɗum batu jagorɗe hecciyanke o hoorejo leydi Mauritanie arti e erade wonande ɓen gollotoɓe laamu ngu kala maw darnu cetal ko ɓuuri yawde taw kadi toppitto ɗum ko koolaɗo kuuɓal galle laamorgo ngo gam wadde audit ko fate banggue autoji état e kala saaha ene teska autoji état ene majja tene kadi ne usto no fewi ha tenti noon ɓen yahoɓe nder leydi ndi kewɗi hen gattata ko toon keddoto ko wona ɗum koɓe erima wonande ɓen gollotonoɓe e laamu ngu riwaɓe golle men kala ne gartirta autoji laamu ngu kala gam teskede kala saaha autoji laamu ne heewi tan waylede watte autoji personnel météo mo leydi Mauritanie holliti ɗeɗo hen balɗe ɗiɗi ko balɗe ɗe ganduɗa pundi hakkude leydi e asaman ne irɗi ne wojji coya mo jiiɗa kala ne furɗi ha tenti so jammari salilima leydi ndi kala koye dow ma wanjitto ɓe jertini noon ɓen dognoɓe autoji ne mbawata dogrude seesa nde tawno pundi ndi ne heewi ne wojji coyi nde tawno yiyata ko woni yeeso ma ko heewi ko wona ɗum ko kadi ɓe ndentini yimɓeɓe nde ɓurata wawde rentade suumade nde tawno so tawi kiiɗo ene leydi walla ndiɗo ene pundi farkima naati e nder ma ene wawi wontoyde caɗele to banggue pomoji ɓandu maɗa ren Espagne jillinoɗo e nder leydi Mauritanie jillu balɗe tati gasi ha laaɓi ɗum ko kikiɗe hanki o ciiti laana mum ndi waw ruttitima toon to Madrid laamorgo leydi Espagne hakkude makko e nando makko joom suudu mawɗo leydi Mauritanie ɓe jillima e nokkuji kewɗi no fewi ko fate banggue entreprise aji bahloji ko fate banggue liɗɗi e gueɗe goɗɗe ha tenti to banggue santé cellal ɓalli hôpital maire e enfa kala dañi gueɗe kewɗe ɓe kaldi e nder ɗiɗon fannuji kala c'était ambassadeur leydi France taweteɗo to Dakar jillu mum to Mauritanie ha toon to Nouadhibou ne yaade c'était timmuɗo no fewi to jeune France mo Nouadhibou jillu faggudu e ɓamtare kame ƴellitare e yurnitare oɗon nokku ko fati e banggue ɓamtare mum jaɓɓima Mamadou gardiɗo oɗon nokku jeune France woni ba Abdullaahi Mamadou kam woni gardiɗo oɗon nokku police mo Mauritanie police Nouakchott subaka hannde o hoodima subaka law yaɓani galle gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Woldo Abdel Aziz mo ganduɗa dossier ji mum ko gummiti subaka hannde o to tribunal mo Nouakchott kanko eɓe o tumdaɓe kala to hooso Mauritanie 40 tumanoɓe ko fate banggue dillere e wadde gueɗe ɗe jooɗani toon to Erkise taƴalanoɓe duuɓi 5 ha fema nogas e kaso hen 52 ɗaccitama subaka hande o e wiide hujjiyanko makko jeeɗiɗo heddiɓe ɓe ɗamina ɗo e lebbi 3 ha hitande ne gasa ma ɗaccite ñalawma kikiɗe hanki kirɗo ñawore ɓen jabtinoɓe e ɓen wannoɓe ojoji e jabtinoɓe kala yani ko fate banggue hakkude leƴƴi kame leñamago ɗum ko caggal nde capato goto biyeteɗo Mouhamed Mahfouza yaltini lefol audio haali hen konngudi faade e leñola fulɓe dañi noon fulɓe kañumen no jabtinoɓe ɗen gueɗe
maɓe gon jeeɗiɗo kamɓe kala yante on biteɗo Mohamed Mahfouz kamɓe kala ñawore maɓɓe yani hankine tawe hen biteɗo Djiby Ba ɓuɗodirede gelongal Ba ñawore yande nde noon koni hen sifori tribunal mo Nouakchott hanki kikiɗe ñaawi duuɓi 4 e kaso kamɓe jeeɗiɗo kala moni kala ne lelo duuɓi 4 taw hen duuɓi 2 koye ferme yiyata nangue duuɓi 2 keddiɗi jomni wawi yiide nangue kono haɗani ɗon tan goto mabɓe kala ene yoɓa million ngaji 2 amende sengiwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paadena to leydi Mali agent ji 2 liggotoɓe e croissant rouge taw ganduɗa ko ɓen faabotoɓe ɗiɗo wonnoɓe auto mumen ene wonde chauffeur mumen taw ganduɗa koye nokku biyeteɗo kusan kaya lawol ha yeliman ko toon worɓe joguitiɓe jani e mabɓe gonno koye motoje mbaɗe mabɓe kuuri ha jooɓi hen ɗiɗo e mabɓe soforo noon ko ɓiɗɗo malinajo hen goto jeeya ko Sénégal goɗɗo ko Irlande najo ko wona ɗum ko noon croissant rouge windere nde yonnan ɗum hay seeɗa gon jango waɗi ko sanga 18 heures croissant rouge mo leydi Mali holliti hen metti mum teni kadi holliti yidde mum ko yo enquête aji luggi mbaɗe hen to leydi Mali keddorɗen jabtima ko fati banggue konngudi ɗi yaltini ɗum wonande gardiɗo loni taw ganduɗa ko fati banggue cimtol rapport ngol loni yaltini wiide tan lebbi cakkitiɗi nattuganma janvier ha fayma lewru mars ko fati banggue wargoji musɗi laamu leydi Mali walla koninkoɓe leydi Mali nottirtoɓe faama ɗi mbaɗi e nder leydi ndi nder leydi ɗon jooɓim pittali kewɗi no fewi kowona ɗum ko jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali woni Abdullaahi Diop jabtima ɗin konngudi holliti ɗum wodani on rapport ko rapport mo wodani hay seeɗa colonel Assimi Goïta fawi tuufere mum adide ngam haɓade jiggoyade ko wiyete ciment siftindon leydi Mali ittoyta ciment koto Côte d'Ivoire walla ni Sénégal ko wona ɗum kono woddarni usine cimenterie mo ganduɗa ko Atlas taw nokku biyeteɗo Dio ɗum noon kene fotto wonde 14 hectare ko ɗo woni ɗo ɓe cuuɓi taw koye ballal sukaɓe malinaɓe tambiɓe hufɓe golle ko fati banggue entrepreneuriat yidde yaltinde Mali e caɗele kene wona 50 milliards ko pré franc CFA woni ko jogori waɗede hen ha ndin mbadi wawa yaltude ɗo e duuɓi 3 taw ganduɗa kala hitande oɗon usine on wawi yaltinde kene fotto wonde 80 ujunere tonnes taw ko ciment e kala hittande ha joni koto Mali keddorɗen jeheten ko ha toon to gosi hakkude mum e gawo wi chef d'état majeur général armée leydi ndi yaltindi konngol noon ko biyeteɗo Mariama Sangare koninke mo faama holliti wonande pelɓodiral kikiɗe hankingal ɓe mbaɗi hakkude mabɓe convoi mabɓe taw ko ɓen worɓe joguitiɓe armée ji wonnoɓe hakkude gosi e gawo dañi sababu kene wona mintereɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen jeenayo e ɓen koninkoɓe gañima hen kene wona jeeɗiɗo taw ko joguitiɓe armée ji ɓe jooɓima pittali mumen 52 ɓe jaggui hen auto mabɓe kamɓe faama bonnama hen caggal nde yaɓɓi pittol pettoje kono kadi ɓe kolliti ɓe tetti armée ji jonɗi no fewi sengiwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen to Hamdallahi toonne kadi ko fitina waɗi toon laamu CNRD guila laami ngol goohi yoɓade fittandu taw koye seppoji bannoɗi kikiɗe hecciyanke o toon to Hamdallahi ɗum noon en tawi nder commune mo Rotma ɗum ko caggal nde teska wonande ɓeydugol carburant e nder leydi ndi ɗo wonno ujunnaji 2 franc guinéen ɓeyda hen 400 wonti ujunnaji 2 e 400 kala litere dañi sukaɓe hewɓe jippiɓe booli ha ganduɗa oɗo suka biyeteɗo ceerno Mamadou ko élève kam wasi en fittanu sanga 19 ko nden sokka kure jonde e ɓandu muɗum siftinde on wonande laamu ngu haɗino kala ken wiye seppoji ko wona ɗum ko noon landaji lunda kewɗe kolliti jaɓata ko fati banggue ɓeydugol oɗo henna coggu ken wona 400 mbuɗu franc guinéen ɓeydede e litre wona lawola ha joni keddoɗen koto Guinée Ousmane Gawla Diallo gila yalti kaso 16 lewru juillet hitande ujunaji 21 e laamu Alpha Condé gila nden ko dumtiɗo IFDG wo arata batu o notta ko batu kanko waɗi jeyno e kaɗon landa sellu Delan Diallo gila noon o toɗɗa yo won jagorɗo kotki e boowe kala ɓeydi hanki noon ɓe jaltinimo e kaɗon landa ha laaɓi to Burkina Faso kene fotto wonde jeegomo taw ko koninkoɓe
mbasi pittali men koninkoɓe ɗiɗo e nayo wallidiɓe ɓen koninkoɓe taw waɗi koye nokku biyeteɗo jibo woɗɗani nokku biyeteɗo peloton ko toon ɓe jani koye base wonande koninkoɓe leydi burkina taw ko rokketa ɓe beddi toon jeeyi sababu ha jeeɗiɗo mbasi en jeegomo mbasi en pittali men kamɓene armé leydi ndi ɓe kolliti ɓe jooɓima pittali ɓen joguitiɓe arméji jeeɗiɗo e mumen ɓe bonni kaɓirɗe jonɗe no feewi to nigéria ma ummina taw ko gollorgal projet mawɗo no feewi ɓurɗo mawnude yoga e projet ji ko fate banggue gaz e nder afrique e hoore mum ɗum noon ko gaz dok moɓe jogori darnude hakkude nigéria kame maroc ɗum ko wadde tiwoji mawɗi no feewi kene tolno e ujunnaje jeeɗiɗi kilométre juutendi muɗuma ma waw hutora ɗum kene wona 15 leydi e nder leyɗele afrique taw kadi holli ɗum ko gollorgal ngal leydi chine seftinde ona leydi nigéria ne jeeya e leyɗele afrique ɓurde hewde ko fati e banggue ngaalu cuuɗinga e nder leyɗele ha tendi to banggue pétrole kam e gaz to leydi Tchad Mohamed Idrissa Déby itnoɓe hoorejo leydi ndi laamiɗo leydi ndi o saaha mo gonɗen hanki o waɗi erago makko e nder conférence mo waɗi o erima comité international windere nde kala nde wawata faabade leydi Tchad gam teskede leydi Tchad oɗo saaha ko heege manggue diñi toon yimɓe hewɓe jiiɗa so gottima kirtotako e goni koye caɗele mawɗe no feewi to Tchad keddana joni sembeji leydi Tchad FMM ɓe kolliti ɓe jooɓima 3 fittaɗo taw ko jihadiste en ɗum koto maayo Tchad ɗo nokku biyeɗo Rogo nokku biyeɗo Tumbon Rogo ɗum noon ko e tawe e nder état mo Borno caggal sembeji tati denduɗi nayyi Cameroun Nigéria Niger Burkina Nigéria Niger Tchad ɓe dañi jugdeɓe toon ɓe bonni toon otoji kewɗi no feewi to Cameroun kene fotto wonde ujunnaje 3 ɓiɗɗo Centrafrique naɓe dognoɓe ne molti toon to garwa e nokku biyeteɗo Boulay mbattama e bisuji nawtama leydi mumen to ka mabɓe o saaha fuɗɗima uddede gam teskede jaam fuɗɗima artude toon to Centrafrique hollitama noon hewɓe e mabɓe joli koye bisuji ne moosa ne belti teskama hodde leydi mum ene weeli guila hitande ujunaje ɗe 13 ɓe goni koye nder leydi ndegoni koye nder leydi Cameroun Tunisie hoorejo leydi ndi woni Kayit Sayid riwi kene fotto wonde 57 juge ñawowo gam tumedeɓe hutorade ko fati e banggue mbuñaari taw kadi ɓe jogui laabi corduɗi ko fati e banggue ɓen seɓɓittiɓe hoorejo leydi Ukraine Zelensky wo holliti e nder leydi makko salimi kala temedere hen nogas woni koye jimadi leydi Russie o saaha mo gonen o holliti kala ñalawma garɗo aɓe mbasa 60 ha 49 koninke e nder leydi makko e wiidemo kanko on hoorejo leydi Ukraine hoorejo leydi Russie o holliti wonande embargo baɗaɗo e leydi makko kotini kala adoro tinde ɗen caɗele ko union européenne ko wona ɗum ko eɗen gandi Europe naɓe ndentino ñalawma heccenko gam wadde embargo ɓurɗo sattude faade e leydi Russie kene fotto wonde kala temedere hen 90 koɓe yewɓe ko gotel tan ɓe walla mbiyen ko sappo tan ɓe gaddoyta toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garanɗena kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena